Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bandiraɓe on calminama, inde mon e yettode mon gonɗon ene gonirɗon fof min calmini on, min ñaguima on duwaw, min neldi on duwaw. Garen ɗo e yewtere mawɗo goto o wi mi nimsi komi janggani kono mi jibini mi jangginani a nimsani. Ɓe mawɗo so joɗima wi nimsi ko tagi ko janggani no wawi won yimɓe jaɓanimo, kono so yeehi ha o dañi ɓiɗɗo de o jangginanimo firti ko o nimsano, saabu jangde makko no wawita ko hay jinnaɓe makko tegino Allah waɗi ɓe keɓani jodde janguindemo walla ɓe keɓani noɓe naɓirimo to no o janggiroy. Kono kanko ɓiɗɗo mo jibino koye responsabilité makko woni so on janggani koye makko, donc so nimsi kanko o janggani so jibini yo jangge. O wi Allah waɗi kanko o janggani, o nimsi ko janggani, Allah hokkimo ɓiɗɗo gorko o wi on yo fewju jangga, kala ko waɗi e jangde mum waɗa ɗum ha timma. O wi on ala ko haajure makko taw sona yo janggo, kala ko wawi wadde ko yo janggo tan woni ko haajure makko. On wi nani jaɓi, o hefli on yo yah janggoye alquran. On immi yehi janggoye alquran, jangi ha jofni, wi baba mi jangi alquran ha mi jofni, miɗa ɗum wawi windude ta mi laarani. Baba wi alhamdulillah, jangu sariya. O jangi sariya o gaynani kono wawi hen ko heewi. O wi baba ɗo woni ɗo de vraiment sariya o hewani ko humɓi kam hen. Baba wi alhamdulillah, joni noon a mawni jangu aduna. O wi baba aduna kam oɗo janguete? O wimo aduna nde ɗo mbawɗa wonde fof sa yiɗi aɗa wawi janggude ɗon aduna. O wi est ce que aduna no waɗi deftere, sa sodi ɗum mbawade janggude? O wiya aduna ala deftere de, kono ñande fof to nabbiɗa ko heko jiiɗa fof aɗa wawi hen wawi hebde leçon. O wimo janggo so Allah tawni en sa fini fajar a juuli ha silmini, ɓorno paɗe ma, laara ndiyam ko jarɗa walla ko ñamɗa, yaltu sare nde, mi wiyatama abbu funnangue, mi wiyatama abbu hirnangue, lawol ngol newɗa fof no moƴƴi. Fewju sa yalti sare nde, lawol ngol jiɗɗa fof rew, jaaha ha subaka, guil subaka ha nangue muta, kala ko jiiɗa e aduna ko ɗum wawi won fof fewju ganda ko ɗum woni. Sa anda ko ɗum woni, windu walla jagga ɗum hakkille ma, sa ari namdoɗa kam mi haalanma. Suka wi nani, o yeehi o leloyi, Allah weeti o fini subaka law, o juuli ha o silmini, o hocci lawol makko o yeehi. Nde o yalti sara nde, o yii comme genre weduru ndu gandantuma hoore ma, weduru ndu fof ko ndu or. O wi alhamdulillah, ndu weddude somi hoccindu somi yeeyi kam mi teddat, mi teddina bandiraɓam fof. Mais so ari ha o jiimi weduru ndu, o wi mo hocca e jungo makko tan, o tawa ko boddi, o doga. Mais so yeehi ha oɗɗitima kadi, so yeccitima caggal, so laari tan o yiyata ko weduru or moƴƴuru nayi hakkude lawol. O hibbito ara o wiya mo hocca, o tawa ko boddi. Ha woni laabi tati, o wi ndi tardinat kam ɗo fan mi yaha lawolam. O continue o yeehi ha woɗɗi seeɗa, o hawre wuro nayyi. Nayyi ɗiɗo ɗi gonni ɗo na heewi tekkuɗo, na heewi tem ndiyam, mais nayyi ɗi ida pooƴi ha maɗa leytani. O laari o wi est ce que ɗi nayyi ɗe kana ɗi cellani, ɗo ɗi gonni ɗo na waɗi huuɗo, na waɗi ndiyam, mais eɗi pooƴiri ni, ɗi kanata ɗi cellani. Kono noon baba wino somi anda yomi windu somi arti o haalna kam ko ɗum firti. O continue o yeehi ha woɗɗo e seeɗa kadi, o yi nayyi ɗi gandantuma hoore ma eɗi kaari teb, ɗi danwi tal, mais ɗo ɗi goni ɗo ala huuɗo, ala ndiyam. O wi ɗi nayyi de naw ko hawni, kanji eɗi kaari teb, eɗi danwi tal, ɗo ɗi goni ɗo ala huuɗo, ala ndiyam, kana ko ɗi nayyi gonno to idimi to wirtade, ɗin gonnoɗi ga en naɓa toon. O wi ɓay mi anda. Baba wino yomi windu somi arti o jaago. Mo jogi kayam makko mo winda. O yeehi ha yeeso, o yii beyi, wuro beyi, mais beyi ɗi ko ndamdi wotiri woni hen. Beyi ɗiya fof ko debbi. Wuro beyi ngo o yeehi ko yata e 50 beyi, mais ɗi fof ko debbi, ko ndamdi wotiri woni hen. Mais ndamdi ndi hacci ɗon beyi ɗi yeehi to rotere lokki to,
na hubo e rotere lekki ena mbukko rotere lekki nde ha kine ena gadda ƴiƴam o wi esken kole ko ndi damdi jaasi e damdi kayri bey debbi neɗo kewi teb ndiya handi hubo lekki ndi mbukko ha kine marina adda ƴiƴam kono noon baba wino yomi windu somi arti o firtana kam o windi o yawti o yeehi ha yeeso o yi wandu e dow lekki mais wandu ndu na udditi koyɗe caggal ɗe na nokka e koyɗe he na ñaama o wi cam ko ndu wandu saltiɗi kayro ala ɗo ndu ñamata sono hakkude koyɗe e mayru o windi kadi o fokkiti o yeehi ha o woɗɗi o yii sondu e dow lekki lekki kina wiltina leppi ceeb mais ndew ari ha o fandi sondu ndu diwi lekki ki yoori kos o wi esken aduna ɗum de ko baɗate Allah ndaw ko hawni emo laara sondu ndu ndu juuroyi e lekki kadi o wi kin lekki ne yorno kos kono ki leppi ceeb firti ko sondu ndu ton immima ki lekki tan ki yoora ndu yaha e lekki wokki kin leppa ceeb o wi esken ndaw ko hawni o windi kadi o continue o yeehi ha o woɗɗi o yii mbeewa ladde ko mbiten ko lella mais lella ba sengo woto ngo fof ko jama sengo wotto ngo fof ko kalis o wi baaje somi nangiba so yiɗi mi hibbitoroɗo sabu tat aduna mo fof feewi o woni emo waridda so ɓayi haba woɗɗitimama mo daro o ara ha o fando kadi bo fokkita o waddi noon e mabba ha futuro foti ha geeƴe yawde bannati e niɓɓere molanade Allah gandantuma hoorema haydara o wawa ɗon yiide o ari ha e damale o jaɓani nande o hibbiti o wi esken ba lella de daɗi kam ni kono ba kam somi jagginoba hande tanno adunam fof feewi o windi o wi somi hooti baba firtana kam ɗum o hibbiti o ari e sare nde o iɗi nde yetto mo larta ɗo waali ɓay jengi o suusa e lawol pour hodde o ari o tawi o ndaw naati galle o tawi ko babirawo ne jooɗi e hakkude galle he o salminimo on salmitimo o wimo lartanmi koɗo mbalmi on heɓɓiti wimo jooɗo ha babam ara o laari mawɗo o no wayi e naywude e o sikki ɗooɓi ɗi o jogii ɗi o wi ode kana ko nakɗo o nanani ko kalmi ko sabu o no wayi ni so wi kam yomi fat ha ɓamakko ara mi anda so ɓamakko ari hono worata o nanani ko kalmi komi o salmiti mawɗo o salmitimo o wi jinmi ko okkon kam ɗo mbanmi ha weeta mi continue waɗi no jahannomi jengi mi suusatani e lawol jinmi ko ɗo mbalmi ha weeta o wimo mi nani ko kalɗa kode kono mbimi fada ha babam ara mi jeeya galle o wi ƴetto e sese jooɗoɗa fada joni babam ara waji o ƴetti sese o jooɗi ha ɓoyi o yi mawɗo gorko rooti waare leɗɗe salmini ɓe ñaɗi ndiyam yari jooɗi o salmini suka o wima an kam ko jirotoɗa ɓemo min de waɗi ɗo jahannomi jengumi jinmi koɗo mbalmi ha Allah weta mi ari tawmi ɗo o babirawo mi ñaguimomo ɗo mbalmi kono wimi fat ha bamakko ara o wima ko gonga min mo jiita waɗo ko min woni bamakko ko min tigui woni bamakko ko ɗum tagui wima fat ha bamakko ara joni noon ɗum wona probléme naate ndu e suudu mbalaɗon ha Allah weta so fini jokka lawol ma ɓe gaddanimo hirande o hirti ɓe hokkimo ndiyam o yari o juuli o leeli o windi ɗum ɗon e kayit kadi o wi so hooti o namdoto bammakko firtanimo ɗum sabu bammakko winoma kala ko jiiɗa ko anda sa ari ta namdima kam mi haalanma o fokkiti o hooti nde hooti o leeli ha Allah weeti o yindiri e baba o donc ɗo poteten e oɗo premier épisode garten e deuxiéme épisode o kala jiɗɗo andu ɗum ko haalaɗo holko ɗum firti fewju laara deuxiéme épisode o emo ara hakkude ɗo e janggo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh